Heɗitoɓe assalamu alaikum, on nangoy fode radio international diga ɗo Abuja lamurde lesdi Nigeria. Kode radio wowi waddango on taskaramji diga jamdi 9 jemma ha yawgo jamdi 9 jemma. Min Al-Amin giɗaɗo jada taskiti foɗugo labagal taskaram hande. Ha taskaram amin on nanan no lumo tura subta hauti soroɓe e sodoɓe fere ha diwal Gombe wayla waladu funa lesdi Nigeria. Ha fahin min ɗo wondi e taskaram RFI fulfulde. To on ɗo wondi e amin min gaddanan on taskaram andal ɗum gurdam. To amma hidde ko ɗon seto on keɗiti kubaruji duniyaru. Sakatarejo majalisa kautal hore lesɗe windere Antonio Guterres ɗaɓɓori Rwanda foɗita agal konniyanko'en maɓɓe iga Congo. Horejo lesdi Sudan yari ngilla arande nder duuɓi 2 ha ofisru soja en lesdi ndi. Boko Haram halki soja en 22 hautade e JTF ha Borno. Joni kam wo'ine jonde ngam heɗitiggo kubaruji ɗin fumaji. Sakatarejo mawɗo mo jawleru majalisa kautal hore lesɗe windere Antonio Guterres ɗaɓɓori lesdi Rwanda dow ɓe foɗita agal konniyanko'en maɓɓe ɓe dow saggarle en M23 yaroɓe ngam jabtugo birniwol Goma ha funa Congo. Nder andinore wurti ga wolwo e tana Guterres wurtini o wangini suno mako sanne dow soyde rento ha lesdi Congo. Fahin sakatarejo on nodditiri dental saggarle en gal dow ɓe jo'ina balmi maɓɓe nden ɓe wurta ha nokkure man ngam heɓugo jonde jam. Ha joni sakatarejo on ɗaɓɓori dow ɗum doggina biɗitol dow no ɗum mbari soja en majalisa kautal hore lesɗe windere ha nokkure man. Horejo laamu lesdi Sudan janar Abdel Fattah al-Burhan yari ngilla ha ofisru soja en lesdi ndi ha Khartoum nder duuɓi 2. Janar al-Burhan o mani soja en no dari darnde ngam hisnugo ofisru maɓɓe. To seni ha joni El Fashir waylankere Sudan ɗon les ardungal sagarle en RSF ha majalisa kautal hore lesɗe windere andini habaru mbarugo himɓe ko hewti 52 ha kippol ɗum sagarle en yaari jumɓare salinde. Kippol man wonni yebre nokkure wallinde jawka ka nyawdirdu man. Jami'i en wi kippol man mbari himɓe ɗuɗɓe ha ton. Bidiyo ɗum ɓe sankiti holli maynaɓe ɗuɗɓe on wali ha mahi yibbido maɓɓe. To toni on woyta kubaruji duniyaru ɗo warana on iga kode radio e nanta TV. Agal konniyanko en Nigeria e civilian JTF on dental saggarle en Boko Haram halki yake ɓe yidi ha Maisale nokkure fomonde Borno e diwal Yobe. Kubaruji wangini wi'ugo Boko Haram yarini soja en kippe sarde nde soja en man jabti sangere maɓɓe ha Maisale hakkunde diwe Borno e Yobe. Darektajo cakol kubaruji soja en manjo janar Edward Buba andini mainde soja en man. Ha ngotka fahin jami'ijo JTF wi Boko Haram yarani ɓe kippe be balmi RPG e piroje ɗe wala lanyowo yake mbarugo soja en man. Haɗɗo bo yimɓe 3 on soyi yonki maɓɓe yake woɓɓe nawni sabu dalila fettaki hunde fere ha sabon pegi hukuma laamu Mashegu diwal Neja. Kubaruji wurti iga nokkure man andini jaridawol Daily Trust dow non man fe'i sarde jamdi 9 fajiri nyaloma alat salinde seni ɗum ɓuri tumugo wasoɓe kangeri on mayna nder ɓe soyyonki maɓɓe ha e debbo e gorko e ɓingel pamaro ci'e ko hewti 40 e motaji on masibo man memi
Kerol kubaruji ɗin wonɗon hidde ko mi jaɓɓita on nda ko on arti on nani no sakatarejo majalisa kawtal hore lesɗe windere Antonio Guterres ɗaɓɓori Rwanda foɗita agal konniyanko en maɓɓe iga Congo. Ha fahin horejo lesdi Sudan yari gilla arande nder duuɓi ɗiɗi ofisru soja en lesdi ndin. Haragare on nani Boko Haram halki soja en 22 hautande e JTF ha Borno. To kerol kubaruji ɗin wonɗon wonde e taskaramji kode rediyo. To madalla. Keɗite kode radio international ngam nango kubaruji belɗi e taskaramji fere ngam ta on daɗe. Minon madiroɓe emin gondi be kode radio ha mitaji 44. Lumo tura subta goyonde lamɗo Gombe ɗon mofta soroɓe enanta sodoɓe fere dara hotol Kamal Hammajo higa diwal Gombe. Kala jumɓare fuu lumo limse kiɗɗi malla turu subtu andiraki e gonjo nyamate ha yonde faada lamiɗo Gombe. Lumo nden tiggaɗum duɓi 10 sali ɗum ɓe soroɓe gonjo ɓe salai 5. Joni ɗo mofta soroɓe gonjo iga diwe Plateau, Yobe, Kano, Borno, Adamawa, Taraba enta nder diwal Gombe ko hewti 3,000 yahuki 4. Sodoɓe kam jomirawo tan andi ɗuɗawal natoɓe lumo nden ha wi'uki sakatarejo dental soroɓe gonjo lisal diwal Gombe Alhaji Lawan. Yanzu kaga daga irin watan 10, watan 11, watan 12, watan 1 nan zuwa ƙarshen sa mutum daga Jos, daga Kano, daga Yobe, daga Borno, daga Adamawa, daga Taraba duka dukkan North East suna zuwa garin nan. Iya mu yan gonjo za mu iya kawo mu 3,000 ko 4,000 daga baki zuwa yan gari banda masu siyan kaya kan Allah ya san iya adadin su. Yanzu ba na jin a arewacin Najeriya akwai kasuwa irin wannan inda ta Juma'a ce wacce ake yin ta a kofar gidan sarki kan babu irin wannan kasuwar. Alhaji Lawan iddi e yuttuki lamiɗo Gombe Alhaji Dr. Abubakar Shehu Abubakar Tataba inta ardiɗo diwal Gombe Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya e accuki himɓe babal yonde lamorde nden ngam ɓe sora lumo maɓɓe de jumɗi fuu. Malam Muhammad Rabiu wiyata koyɗum kare maɓɓe e voɗuki boɗi himɓe hewata ha lumo nden kala jumɓare fuu. Saboda mu kayan yana da sauki, to kayan wannan sai ya fi sauki da na sauran gurare. Shi za kake gani dole ake tururuwa ake zuwa a siya saboda saukinsa kuma da ingancinsa. Wawoɓe haala ɗo wiya anduɗo wotedem wata gesa. Honorable Bashir Abdullahi canjowo shede wiyata ko waddata mo lumo nden shede heftate ha nder gonjo ɗum ko canjata ha heedi heftuɓe. Ina sana'a na canji, amma ba canji da aka sani na kusan beru da canji ba. Canji da aka sani wadda 'yan gonjo muke tare da su suke yin tsuntuwa idan turawa sun yi mantuwa. Wannan kuɗi shine nake saya a hannun 'yan gonjo, da kuma shine nake samu in gudanar da uzurin iyalaina da na iyayena da dai gwargwado. Malam Ibrahim Shuaibu waruɗo iga diwal Kano ngam soruki limse gonjo wiyata yukino shoggu heɓirte ha lumo nden waɗi o ummata iga diwal Kano o wara nyamuki lumo jumɓare nde yonde fada lamiɗo Gombe. Da Kano muke zuwa nan saboda suna sayan kaya, to dalilin da yasa ke zamu bar Kano mu zo nan mu yi kasuwa, da kanan sai mu koma nan samu alheri daidai bakin yadda Allah ya bamu. Sodoɓe gonjo den wolluɓe KRTV
Juliana Yuti e Sale Muhammad wiyata hoyuki kareɗen e voɗuki maari waɗi ɓe ummata iga hedi dayɗum ngam ɓe wara ɓe nyama lumo yonde laamiɗo nden. Yana da arha kuma suna da quality kaya a nan wurin. Yasa nake iya baro ainihin gari na ma don ni ba dan cikin gari bane dan findiga ne. Nake tasowa in zo nan in sayi kaya. Kamal Hammaju ko da Radio Enter TV International iga Diwal Gombe, Nigeria. To Kamal ayettama ha joni fu ko larani coggu on amma joni ha Diwal Kebbi lumo lesɗe tiggama e wuro Tsamiya dow kerol Nigeria e Jamhuriya Benin. Malami Bagudu hautani amin rahotol iga Diwal Kebbi. Lumo gon lesɗe tiggango e Tsamiya e Kolamraga Bagudu e Diwal Kebbi ni tiggama dow nufo postingo shan lumo ko dow koye lesdi Nigeria Jamhuriya Benin. Wakkati wata bayanu e homto lumo gon en ni gwamna Diwal Kebbi Idris Kauran Gandu oyi lumo gon tiggama dembo ɓiɓɓe majalisaɓe e wilayat Nigeria kandari ɗin heɓa lumo gongo lesɗe wakkati wata bayanu wato i majalisaru wakili yandu lesdi Nigeria hono Bello e Kawoje wangini yigo lumo gongo lesɗe ko tiggama ngam postingo shanu lumoku e bo sompotuɗo hakkunde lesdi Nigeria e Jamhuriya Benin ko yi nane mani Tsamiya malla bo yebre den nde kerol lesdi Nigeria Jamhuriya Benin ko Amraga Bagudo nokan ɗum heɓata shanu demetelle fere ɗum hocca nyamunda e ga lesdi Benin ɗum wadda ɗo e Nigeria nden bo ɗum hocca Nigeria bo ɗum yara yaasi ya iri non en ni laati ɗe fu lesɗen ɗe ɗon les ECOWAS ha ɗum tigga lumo laatingo e hawta e hoore hakkunde lesɗe ɗen ɗiɗi wata bayanu ni kanko gwamna Kauran Gandu wakkati laawo makko wala ko watti yeeso tawigo waɗi ko himɓe makko mari haaje ko inane ma ta lumoku e boddemeterle kan woni ko yeeso e ja kanka teddi hawtade e durngol koye to nane ni ko andi wigo ko moye andani ja keɓe ɗum indi yiyay jaburu heɓugo demal marori noon e ɗo en Nigeria ko inno acci ja keɓi tan e ñamme fo Nigeria e marori koye ɗum watta ko shanun soda maaro ɗundi in wala lumo ngam majum noon o tiggi lumo lesɗe e laati lesdi Nigeria Senegal Benin e Cotonou fu e garay e ɗo en jihol Kebbi ngam sodugo marori ɓe jaha e moƴƴina e kampaniji maɓɓe to o yi'i dartako e ɗon tan ɗum fuɗɗa e demeterle zaman fere nden bo nan hoccugo ɗum wadda e ɗon en lumo gongo lesɗe go Tsamiya to Tsamiya ni nokku hen to woodi jajirka bange nden bo ɗum heɓa e ɗum rema ɓaawo nden bo wato fama e laanaje les yaago ɗo yeeso ɗum fuɗɗay heɓugo e burto e Jamhuriya Benin waɗo e lesdi Nigeria koye amma noon heɓata ko sai ɗum haɓi kawtal hoore ummatoje lesdi koye pelele den en ni wala wonkore malla bo fitina goɗon wala ɗum heɓi habar wigo ɗum heɓi fitina malla bo hujjoɓe himɓe ngam majum yi'i e ɗo Nigeria ɗum sutta lesdi din en di Tsamiya ngam tiggugo lumo gon en go lesɗe lekki ni fere ga lesɗe ɗuɗɗe wurtoy to wara ɗon waɗa lumoku joni ɗum ɗon nodda lumoɓe ko moye wara ngam tigga nokkure koye ngam majum ma ɗum tiggi sibitiru moggal lesdi Nigeria mawndu e ɗon en Tsamiya to laati moggal lesdi Nigeria waddi kare muɗum nden bo siɗi ɗum tiggama ngam ko goɗɗum ummoy ko yetani shanu dullere jamu to ɗum yaway ɗum maga ɗum ko yi'i yimɓe jitano ni duuɓi calinoɗi woodi wonkore heɓani hakkunde lesdi Nigeria Jamhuriya Benin e gellel tungan kungi to laati Benin yi'i kan woji kanje nokkure den en Nigeria bo kanje ɗum e ɗum foɗodiri yi'a lesdi Benin kan jeyi ngam majum ɗum tiggi ci'e kese e ɗo en wato bangi Tsamiya ɗum ngam mo'itingo e kawtal hoore hulɗotuɗo hakkunde lesɗe jottani ɗum ɗon nodda komai habda haro wigo heɓi danki malla bo cuuɗi coggu ngam heɓugo jahal yeeso lumoku positimu hakkunde Nigeria e Jamhuriya Benin ɓe hosogon ɗon Abubakar Malam Bagudo gaɗo birni Kadi. To ta on woyta taskaramji ɗin ɗi ɗon garana on iga kode radio e nanta TV.
iga ɗo Abuja lamorde lesdi Nigeria. On bawan heɗitiggo taskaramji amin ha hedi laabi matotiral Facebook kode media e nanta YouTube kode TV. Kubaruji Kode Radio International don famtina don finditina don welnana ummatore ngam man wonde be mabbe ngam ta on dade. Minniroɓe fu min accaka ha ɓawo kala wakkati fu min ɗo tokki Kode Radio International. To madalla nder taskaramji ɗimin taskani on min fuɗɗiran e taskaram andal ɗum gurdam inanta Ayuba Lamiɗo Munyal keɗite jam. Andal ɗum gurdam. Heɗitoɓe assalamu alaikum, barka min belorti porta moɗon nder taskaran andal ɗum gurdam. Taskaran kamin gaddane ton diga ɗo KRTV International Abuja. Min darata hunde kome mani andal ɗate tefuki andal inanta billaji ɗiɗi yidata ha wakkere andal inanta ɗate ngam wawtuki billaji ɗin. To taskaran andal ni kande asawere min gaddunoy onka iga jangirde ɓiɓɓe fulɓe wonde ha wuro kinnaɗo arɗo Aminu wongo adadu hukuma pamara doma nder diwal Nasarawa. To nanoton no jangirde nden taskiri moftorde mauludi. To fukaraɓe jangaɓe nder jangirde nden dursini jande alqur'ana dañide nanta modiɓɓe gaɗi wazu feere feere. On nanayni no ɗum waɗiri nde mobde mauludi inanta gewta an kami waɗiɗi woɓɓe nder modiɓɓe janginaɓe fukaraɓe ɓen. Inde an Ayuba Lamiɗo Munyal arroto waddanoki on taskaran kam je aymi on keɗite jam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bandiraɓe heɗitoɓe nanta daroɓe Kode TV. Hande Allah waddiyan ɗo fulɓe feere wongo adadu hukuma pamara doma nder diwal Nasarawa. To mi wari goɗɗum maulidi wonde jangirde tikkande ha nder gure fulɓe. Mi seyake sosai no yiki wato maulidi ɗum waɗira. Kama no mi tawri fukaraɓe jangaɓe nder nde e jangirde jangirta Qur'ana ma wato larabci ma boko. Inna kunna mursili fiha yuqra'u kullu amrin hakim amaran min indina inna kunna mursili rahmatan min rabbi innahu was-sami'ul 'alim. To ɗo ni o gonɗo ha dengo oto nder modiɓɓe janginayɓe nder nde e jangirde janginayɗo wakkere boko on ɗon modiɓɓo ko noy nde waɗa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Inde am Ibrahim Muhammad. To ko nde jangirde ha to nde woni. So nde jangirde dai ele ɗo ni han haade adadu wuro arɗo Aminu marigayi arɗo Aminu. Ko a hokka heɗitoɓe feɗɗande tarihaji nde jande woni tiggana. To alhamdulillahi alal hakika nde jande nde tigganama ainihi wato kuduriji ɗiɗi. Nde tigganama wato kuduri jande islamiyya e kadi jande boko. To lallai hanjum ɗum bo joni nde tiggana alhamdulillahi fa joni dai eɗen ɗon mema koda dai ha joni dai min keɓira hunde nden non no min giɗi. Sabida min godi karanci hollitoɓe ɓorede gaske. Minon ɓen modiɓɓe hollitoɓe lalle min shinɗani ɗaliɓe ɓen ɓe ɗum hollitikka. Gaɗa majjum kadi sai emin ɗan godi ɗan matsala ceɗɗa ko shafi ainihi haɗin kai. Wato kawtal hoore bandiraɓe fulɓe e dañoɓe wato ɓe fukaraɓe ɓe min gondi. To ɗan matsala ɗum min fustantato kenan inchallahu e joni. To bono wato kama nde tiggama woɓɓe dañoɓe on ɗon giɗa wattuki bashi maɓɓe nder ko bo no ɗum waɗi. Lallai ɓe gaɗa kokari ɓorede gaske. Farko dai ko nde tigga ɓe okki kawtal hoore ɓe okki haɗin kai sosai ɓe gatti
ɗalibi en maɓɓe amma to daga gaɗa kadi daga min gari min keppi babbaño amin mawɗo dariɓe ɗum teggi makaranta ɗum Allah wari hocciti yonki maako Allah bo gafartanomo to lalle daga ɗon min puɗɗi heɓgo fuskantaki kalubale gaɗa makaranta ɗum kadi daga ɗon min yi'a cigaba majum min keɓa ballitoɓe min e dariɓe sosai dow majum ainihi wato lenen jande e ɓeydunoɓe min hoore guywa no noon hanko on mo waɗayno kokari emo darani min sosai o kadi daga Allah wari hocciti ko mum min keɓayi kadi ɓe min kawti daraniɓe min sosai sai ni ɗum ɗo waɗa ɗum de alhamdulillah maten sara to ɓawa billaji ko wakkere nasaraji ɗume keɓuɗon to alhamdulillahi alal hakika eɓe gaɗa kokari ƙwarai da gaske ko shafi dai jande dai ɗalibi ɓe gaɗa kokari ƙwarai da gaske iɗum waɗa jande amma joni dai ɗum komi wima ainihi wato haɗin kai bandiraɓe meɗen wato ainihi dañawɓe ɓikkon min keɓa haɗin kawtal hoore woɓɓe bo min keɓata kawtal koye mum gaɗa majjum kadi dai kadi ainihi ma fukaraɓe ɓen kadi hamɓe kode hamɓe ɓe keɓa ɗum daga ɗon to dañoɓe ɓen matsala ɗum daga ɗon to dañoɓe ɓen goni gaɗa majjum kadi sai noon no mi batuma nane ainihi wato baddal ainihi modiɓɓe darotoɓe sosai balliramin dow jande nde min gi'a min ingantake nde warti jande ƙwarai da gaske to hayre nden kadi min keɓata ɗiɗi matsala so madalla heɗitoɓe ta'ungoyte yo gondi suudu KRTV International iga ɗo Abuja nder taskaran andal ɗum gurdam nanta Ayuba Lamiɗo Muñal so koye waddi wonde wallinde nde gomnati misali ko bo feere gattani nde e jangirde e gane tikka lallay wala ko gomnati waddi gaɗa majjum bo ha joni min keɓayi ummiɓe gari balliri min dow jande men amma ha joni dai ainihi wato min miko ko bara amin daga bandiraɓe meɗen fulɓe anduɓe jande anduɓe ainihi wato muhimmanci jande e kadi min miko ko bara amin zuwa ga gwamnati fu gonduɗo wongol lawol ngol waɗanta min gi'a min ingantaki wato ainihi nde jande amin nde min poɗɗi to lallay emin gaɗa fatada non ɗum Allah bo taimako en to bono ɗume da hani wiya fuɗɗi wallitaki nde jangirde fuɗɗan de ainihi wato komin giɗi ɗum wallitomin dow mayre ɗum wallitomin te nodduki ainihi dañoɓe amin walla ɓe muhimmanci jande fuɗɗan kenan waytina koye maɓɓe ba to gaɗa majjum kadi sai min giɗi kadi taimako ainihi ko shafi modiɓɓe balloɓe min dow nde jande min gi'a min ingantaki ainihi wato nde ƴolde amin e noon no min keɓiri nde jande nde ɗum warɗum hanni to on ɗume yelotoɗon de e jangirde moɗon nde hewtato yeeso lallay nde jangirde amin komin gatta fata ɗo yeeso min giɗi min keɓa ainihi e ɗum wallitorke min kawti ɗum ingantake jande min keɓa ɗalibi en sosai gaɗa min keɓi min gandi jande amin register min keɓa ɗalibi en janga e jottina fa binda koman interest hokke ɗereji muɗum fa ture jande yeeso non no ɗum heɓata cigaba rayuwa machallah wallah sekayam to madalla heɗitoɓe nanta daroɓe KRTV International Abuja fu ɗo min gaddi ragare taskaran andal ɗum gurdam kande e asawere kamin gaddunoy on diga jangirde ɓiɓɓe fulɓe wonde wuro kinnaɗo arɗo Aminu wongo Adadu hukuma famara doma nder diwal Nasarawa amma to jomirawo hewtiri en asawere waru ayne min gadduno e on fawol yeeso ka taskaran diga de e jangirde jonta kam iɗo darde hukuma suudu radio Kode International inde an Ayuba Lamiɗo Muñal yamiyo ale jam to madalla jonta bo wo'ine jonde ngam heɗitiggo taskaram mawɓe jango
jama'are barka men be fottugo nder taskaram mawɓe jango warin town iga sudu radio code international abuja min woni al'amin kiɗaɗo jada taskiti foɗugo labagal taskaram ka asawere nde keɗite jam taskaram mawɓe jango taskaram on ka wowi waddango on no gurdam derke'en ngam yidugo ɓe jinni darnde dow no ɓe nafirta ko'e maɓɓe fahin taskaram man ɗo yewtida be derke'en ngam nanugo noy ɓe nyiɓirta ngendam maɓɓe laabi ɗiye ɓe tokkata ngam daytugo kuuɗe kalluɗe noye ɓe habdata be filu malla ɗaɓɓitigo andal taskaram asawere nde hirdi be Khalifa Aliyu derkejo jinni darnde ngam ɗaɓɓitiggo ceede hedi laawol filu fawnugo cuuɗi andiraga POP wonde be amin Allah rene jaɓɓama Allah sene heɗitoɓe yelan nana noyi a fuɗɗiri filu POP. To assalamu alaikum min inde am Aliyu Khalifa Aliyu joɗiɗo bo ha wuro Yola min mi nasti sana'a POP on her sobiraɓe latago sobajo am on hoosi am nastini am kugal mi tokki mo mi ekkiti nduɓu gotel miɗo tokka mo ɓawo mi ekkiti mi timmini o jaɓɓiti am to amma jaɓɓitol mai no woni ɗo min daga aɗo nder ekkutuggo ma am fu a heɓan a fama noy kuuɗe man nden bo a heɓa ɓe hokkatama kuuɗe wonata ba customer wiyata ba jotta ni min mi yani nder kuugal mai gaskiya cilip nden mi fuɗi kuugal mai bo ɓawo mi timmini jangirde am je diploma on mi nasti kuugal ɓawo mi nasti mai mi ekkiti nduɓu gotel min bo mi warti mai gida am jotta ni ko en yewtata be maka ni miɗo mari ɓikkon ni ka sajje ɗiɗi ha min lora ɓawo seɗɗa ko ɗuuɗa nder filu juuɗe bako goɗɗo ɓe jaɓɓita mo ɓe ɗo heɓa ɓillaji feere feere hakkunde maako be mo holli mo kuuɗe irin ɓillaji to a yiidi yaake a wi a jaɓɓiti ɓe jaɓɓitima ha nanga filu hoore ma to banni ɗo kam bana andirama ni ɗon hande be jango nane ma aɗo huwa be goɗɗo aɗo mauna yanayi no leddi mai woni ko yanayi no himɓe woni ɓi adama caɓɗum to amma min habdini ɗo kam pat goɗɗo ɓiɗɗi accai irin matsalaji ɗo pat ummi amma matsala kam goɗɗo laari daban daban to amma min jaɓai bo min acci har vangi min ɗaɓɓitini min tokkini ko handi matakiji handi pat min hoosi ngam ta min heɓa probléme ngam ɓe mbi baba suudu ma kam ko a waɗi pat a yoɓai mo to arti o holli ma kugal ɗo ko da a vondi be mako ma ko wanni ma ka ittata amma daraja bo a marata ha yeeso yimɓe to min boni min yiɗi nane ma a mara daraja moy ekkitini ma ko a wawi ko o wawi kanko bo daidai ko o wanni amin ɗo ni min ɗo jogi ɗum min ɗo yetta mo ha o woni pat min ɗo wanna bo fatan alheri yahango jonta derken noye a waɗi ha yeeso ngam laarugo hamɓe fu ɓe tokki ɗatal ko a tokki a heɓi elto diga ha baba suudu ma to jotta kam miɗo mari ɓikkon jeeɗiɗi amma ba jotta mi yeccitama ɗo ni ɓikkon kusan tati kam pat kamɓe ma ɓe dari dow darde kosɗe maɓɓe feere mi ƴonay ɓe ma ɓe wiyam Allah sene min ɗo mari ɗan kugal amin feere seɗɗa ni mi yiɗi bo min yaha sai ɓe to wala aybe Allah hokku sa'a wayne bo turine ammo to jotta ni ɓe nayi on min wondi amma tati kam alhamdulillahi minin ka hamin laari ɓe pat kay bo ɓe jooɗi pat ɓeɗo ƴona inde ɓe wiya minin ɗo min jogi ɓe daidai gorgodo ni kala ko mari bote pat maran soyde bote ɗume on a botiri ha kuuɗe ma ka POP so alhamdulillahi gaskiya daga ko mi nasti POP ni warugo hande min kam min hoore am wala haaji am feere je min meti mi jaɓi ha saare hande duuɓi jeeɗiɗi na ko jenati mi haɓi miɗo habda bo miɗo haɗa saare miɗo waɗa makaranta ngam jotta ni miɗo waɗi makaranta miɗo janga be POP on ngam mai minin ka POP kam wanni amin salla be riga to heɗitoɓe ta woyte taskaram mawɓe jango ɗo warana on iga kode radio international e nanta min al'amin giɗaɗo jada hande min ɗo hirda be koɗo amin Khalifa Aliyu madalla ko ɗuɗa nder sobiraɓe kuuɗe a tawan goɗɗo hokkima kuugal o tokka ɓamtungo ma juuɗe nda wakkati ko no waadi wara oɗo ɓilla ma ko a'a tegal ma ko ɗumi ko hunde ɗo irin toon a meɗi yidugo je a yejjitittako ngam woodi mo meɗi hokkugo am kuugal min waadi be maako min waɗan asaweje ɗiɗi
to kanko ko waɗi min nane ma to a hokkan amin kuugal to min andi kuugal ɗo hosan amin bananta sati asawere gotel kenan sai min hokkama asaweje 2 ko balɗe 10 ngam min ɗan hokka Allah andi ko wata waɗa so min wadi be makko ɗo min waɗan asaweje 2 min wari min fuɗɗi kuugal sai min heɓi ɗan masayel feere ha nder hakkunde amin ɓikkon amin goɗɗo feere heɓi ɗan damuwel feere je heɓata ko yalɗurgo so min wari min waɗay bannin man so min mi wala ɗon ma sai ɓe finiyam ɓe wi o wari oɗo hoola o wi bo ɓe hoosa kare kuugal aɓeɗi so kamin mi warta ko mi wiya mi wannan mo bayani nda ko doggata ma o heɗitayam ɓe hoosi kare ɓe dilli so min ni kom torata himɓe kujeji kuuɗe jungo ɗo wala mo foti wiya nda wakkati ko waɗata amma min ɗo ɗaɓɓita ummatore to ha a hokki goɗɗo kuugal to ɓamtunimo kosɗe bo a latta jawo muñal ngam kuugal mai kuugal muñal on wala mo foti wigo ko ɗuɗa nder sukaɓe malla mawɓe jango amin a tawan goɗɗo ɓili mawnitare ha dow hoore mako o yiya hanko o ɓuri sembe ba hanko wayne o ɓuri sembe o dara o waɗa kuugal filu malla kuuɗe juuɗe irin noddade to a noddata jamaji amin to miɗo ƴownani ummatore ko gorgiraɓe am sukaɓe monotoɓe ɓe tammiri woodi ɓe mari no bana tabbature wiyata bright future haala yeeso useni fu ɓe ɗaɓɓita ko ɓe waɗa goɗɗo koda a mawni wakkati timmai ngam miɗo mari duuɓi 23 mi nasti kuugal ɗo mi timmini bo makaranta kamin mi nasta ngal amma miɗo tora koda goɗɗo timmini makaranta bayanayi en woni jotta irin yimɓe men je timminta digiri goɗɗo wiya kam ko ɓuri kaza sai kaza maimakon a rena kaza ɗo nastu kaza to ɗuuɗi nduɓu gotel on a watta to a waɗi nduɓu gotel ɗo ni inchallahu nyande go am be hoore ma ɓe wiyete nda kuugal gomnati a wiya a'a an fa ɗo waɗa ɗum jotta ko ɗuuɗa ɓe woni les mon mai bo ɓe ɗo voyrira dow to goɗɗo wawi to derkejo wawi sana'a e baba suudu mako yiɗa jaɓɓitirgo mo ko a wawata wiugo dow ɗo to ɗo bona a yi kuje mai ɗo woni on jongitiri baba suudu en bana minin min heɓay ɗo amma ɓe ɗo waɗa min ɗo heɓa irin matsalaji ne bo ɗo wara kanjum bo ko waɗi ɗo min ɗo tora himɓe hamɓe baba suudu en je waɗata bannin useni fu ɓe dinga laarugo al'amari mai ngam moy to ni a yiɗi a mawna an on mawninta hoore ma sai Allah bo mawnine ngam to a gagiri mawnungo hoore ma Allah ka ko a yiɗi a watta ɗo kanjum o vallirta to a yerdi wayne ɗo ɓingel ma on o mawni a faami sai a acca mo dilla Allah bo sai mawnina dalla ma kanko ho joɗi fu anon a nyama risku mako so miɗo tora ɓe useni fu to ni ɓingel woodi ko wawi o accam o dilla o wanna mo fatan alheri tan to a yettama Modibbo Khalifa yelaki yake feere to min surjima a heɓan warugo to heɗitoɓe fuu be fuu dow ɗo min gaddi ragare taskaram amin ka asawere nde dow darde ɓe walliyam ku taskaram man wari e mon min Allah min jiɗaɗo jada wiyata wonde be amin asawere warore. To madalla haragare nda taskaram RFI fulfulde cellal kongalu boli ba to Sahel ha tengti noon e Burkina Faso, Niger, Mali e Tchad ko leydi ɗo fitinaji kewɗi teska bonnuɗe gurnam yimɓe hoɗɓe toon. Fitinaji ɗi ko maydi e basal mangal jibini kono kadi addani hewɓe rafiji hakkille. Holno yimɓe ɗi diwanuji ɗo fitinaji teska gurdi e o alhaali, holko woni batti mum e hakkillaji mabɓe, ko ɗum jewteten altine handi no gasiji ɗiɗi lewru goɓɓur. heeɗiɓe bisimilla mon. bandiraɓe heeɗiɓe on calminama enen jaɓɓi handi e yewtere men cellal ko ngaalu docteur Guida Waygalo psychologue jeeyaɗo Mali. mi salminima docteur. mi salmini o celli alhamdulillah. docteur ko adi foof keɗoɗen nde seeditande caggal ɗum mi arta e ma. ay gasi kettenɗe mi wari ko woldi simona tekkam mbiɗa dokkiri tana ko ardi ko ma yettijogo am mo acci mbiya ɓe groupe ɗum waɗi maayi accingo toon e suudu toon hoore oto wayliti walla buuɗi walla buddi suka mo wallanta kam fama ñaama walla o maayi
o wari ma yini kam ɗo tawi wona bode ɓeydi bo yakkani ina wadde ñam suka o ko wari fota ngari liggeyi ɗo townede ga ndi kam sana ñalalla min wawa o inan mi ñallal mbiɗa dari o walal mbiɗa dari jooɗo taw fukkata kisana o dogga naata dari o data fenta hakkille wala to aɗa andi mi danata ko ina ko am na wari ina kanko ɗum waddi ko makko kawi makko da to da bunde kanko jooɗuɗo o ujunnaji 5 woni ko yettini danga makko o gari dépasseji aɗa dépasseji yahantata ko noon jarama heeɗiɓe on nani docteur Gida Waygallo anne anani joni ko mbiɗa e ko wi ko mi nani mi hettinike kaaloɓe ko haɓongo baasi o ko wawi waddande mbiyeteɓe victime ɓe woni camɓe hemɓe na barmuɓe hemɓe na jiiɓe haɓogo ko wawi waddande ɓe e banggal rafi cellal haqqille minen golle amen yo ɗum babude neɗɗo bati haqqille mum bona na so boni du min paman ɗum no hewtita hoore mum so a ƴeewi ɓe cefiɓe ɓe joni wonko ɓe jii ana naawi sanne en jii mayɓe ɓe jii ɗiɗan kamɓe jaati maaya ngaɗi ke déplacé ɓe juppi nokkuji maɓɓe ɗoɓe andi ɗoɓe ndima ɗum ana tiiɗi sanne aywa aɗa jogui organisation mawɗo ana wiye OMS mbi cellal yo wona tan cellal perɗe cellal haqqille du won hen joni docteur e nannal holɗe caɗele hakkillaji waddi ɓuura teskede ɗe yimɓe hoɗuɓe e nokkuji ɗo kareji goni hono Mali haɗe diwal Sahel holɗe caɗele hakkillaji ɓuura teskede e maɓɓe oui komi mbawi wiide ko tan ɗum joni hunde tindeno ana waddana ɓe ñawuji haqqille ana immina haqqillaji sanne e kedde Sahel ɗo e to waɗi fuu ko haɓo woni fuu haqqillaji ana immo ñaw arande ko wawi wadde ɗo ana wiye traumatisme on ɗum koni ko heɓata haqqille o jiiɓo ayo lebbi caggal mum so jomum heɓay paabo tawa jomum toujours ko yii ko ana wondi wadde haqqille mum ana wulla ɗanata ko ana hula sugullaji mum ana mawni donc Sahel ɗo joni ɗum ana tiiɗi parce que so a ƴeewi barmoɓe ɓe ko heewi fof so neɗɗo barmi terɗe mum nde ana yiye faaɓe tawre mais boyi so banggal haqqille noon fof jomum ana tiiɗi faame wiide wonko yetti ɗum so wona so ana haalana yoppi Sahel ɗum woni toon joni nden kaani wattande ɗum haqqille men sanne par ce que haqqillaji ɗi bona ɓeydade sanne kadi keɗoɗen kadi seditande wonde nde keɓɗen garten wallahi Allah ɓe gardi no naawiya sako ɓe ngari ɓe garday goɗɗum ɓe ngala gotum ɓe garday gotum woodi ko ɓe ngari du ɓe kawai ana tiiɗi dokke ɗe ɓuytake woodi sa tawa e hundele fuu a wawa wiide gotum ɗum noon saɓɓe mbini fayi cuuɗi kamɓe kana keɓayi donc na komin duwani ɓe cuuɗi koɓe keɓi to ɓe naati woodi no ɓe gardi ilna wo gorum maayi ɓiɗɗo debbo o du gorum maayi ɓiɓɓe makko worɓe tato o jogino ɓiɓɓe tato ɓeyɗo ɗiɗo fuu maayi ona waɗa 3e ona woni e 4e fuule attaque ɗon ni takkiji ɗin ni ɗon ni cuule nguri koye ka hawri sate mumen kamɓe ɗaɓe fuu ɓe maayi donc gotel ngel ni wari gotel ngel du kam ɓuuri o pamari ɗon sa o ɓurata duuɓi 16 Allah walli min ACF heeɓi walliri ɓoy ko kay neɗɗo jooɗo na ndaare hakkilom noye watta ko heɓa warta suivi psychologique o ɓe gaɗanama ha woodi du si haalande gonga sa ñalawma fuu na ɓen dilla service mumen wara jooɗoɗo he maɓɓe yewtiɗo he maɓɓe woodi duuɓe ngoɗaniɓe moƴƴere to a yi debbo limti ko heewi e bangal nema ɓe kokkariɓe nde ko ɓe keɓata seeɗa ɗum e pam o wallahi ko jiɗe Allah ene ko minen e bandiraɓe amin gattata ɗum ana samti seeɗa de wallahi balla kana yiɗa tindinde ɓoy e haldude ɓe noye watta ko hakkiloji garta ɓe acci ɗum de sina wawuno fuu ɗum wartoa si gonga Allah hakkiloji ɗi gartiɗaki mballa kane yiɗa ha tengti e jagganoroɓe ɓe walla walloɓe ɓe ha hakkillaji mabɓe mbaw dedde e ɗi fitinaji ko weɓani hunde nde weɓani docteur Wegallo anani kadi haala ka ko mbawɗa wiide ɗum nani haala ka victime en ɓe mbiyete heeɓi torro e hunde nde so waɗi noɓe gatteni ɓeɓe kettine ɓeɓe keɓa ɓe kalda faaɓe seeɗa ana waɗa wiyetake waɗa ɓe jiguita koɓe jiikode mais ana faaboɓe hakkillaji jooɗo seeɗa ɓe mbiya wona kamɓe taw woni to ndiya ɓeɓe jogui faaboɓe hana darade ɗon temps par ce que ɗon ana wiye premier niveau d' intervention o wawata latade kañum tan foori hani ɓeydede hen agent psychosociaux en ɗum woni ɓe gana forcément psychologue en mais caggal joni psychologue ana wawi warde faabude ɓe psychiatrie ana wawi ɓeydade hen médecin en du ana wawi ɓeydade hen kibaru haqqille no ɓe mbi ɗum koɓe dokkete ko ana weela ɓe ɗum fof ana moƴƴi mais miɗe mila eɓe kaani ƴewde du hoore
kibaru no wawi fabude kibaru sukaɓe du ƴeewe no ɓe mbawi turtirade l'école ɓe janga ɗum woni sukaɓe gartuɓe e ɗum docteur Wegallo jafaɗa holno ɗi fitinaji mbawir lorde sukaɓe ɓe men jottaki hande 17 e nder ɗi nokkuli ɗo kalɗen tan woni ɗi fitinaji taska hande fitinaji ɗi no wawi torrude mawɗo fof aɗa wawi torrude sukaɓe e sukaɓe ɗi wawi torrude tan e par ce que kamɓe e mbowi fijude ɓe mbowi jalde ɓe mbowi yaade ɗum fuu waran sama nden kay ɓe gara ɓe jeeya ko yimɓe wiyata kawo par ce que ɗum kay ɓe miila e aduna ana boniri ni ɓe miila yimɓe ana waɗa o baasi ana waɗa hajlaji bona ana waɗa fey so ɗum mawni janggo kulol heddoto e maɓɓe ɗanagol maɓɓe tiiɗan so ɗum mawni du ɗingu adamako maɓɓe e woɓɓe tiiɗa kasi donc ɗum wiyete traumatisme précoce mais wara laato chronique c'est à dire heddoto e joomum ana wawi tawede jaati waɗa révolté wiya yalta waɗa haɓugo wadda vengeance donc ɗum fuu ana wawi wadde par ce que ɓe mbari yimɓe maɓɓe ɓe mbari mbari saraɓe maɓɓe gaɓɓe ɗum ɓe ana wadde ɗum ana andi du so waɗi ɗum bone mum ana heewi e sukaɓe par ce que suka ana wondi e mawnude joni docteur holno ɓe yimɓe wurɓe e ɗen caɗele pota wallirede joni wawi wiide ko kañum e ñaw terɗe fuu goto ana wawi milede neɗɗo heeɓi ñaw terɗe fuu so namama to sawrete to ana heewi sababuji faabe fa yalta e probléme ñaw haqqille o ɗum woni tawi o anda wiide joni on wawi garoɓe kettinade ɓe o hanna ɓe o holla ɓe o wiyaɓe ɗi omo yiɗi faabuɓe ngabbina haala ka yaade ɓe mbawi haldude e médecin en waɗa nanda ɓe hédiatrie en ɓe ƴeewaɓe hédiatrie en ƴeewi ɓe ɗum woni médecin en paabotoɓe kibaru haqqille ɓe ana wawi hollodir ɓe psychologue en faa ɓe ndaara solution e o kibaru par ɓe joppamo par ce ɓe mbino timmi par ce que ɓe joppimo ni tan o yaara e hoore mon koko wona wiide ɓe service ji ana ɗum ana wawi faabude ɓe an wiye psychiatrie ko psychologue en gollata travailleur sociaux en gollata donc ɓe ƴeewa ɗum ɗum min kay mbawmi wiide ɓe amami haala ka so tawi ɓe mballaka no haniri tan ɗum en wawi battindi e hakkillaji mabɓe so juuti wona way ana wawi kadi ɓe mbina du o neɗɗo kanɗo yoppede joni o wona neɗɗo kanɗo yoppede no mbiruɗani omo haani faabede o yaltede ɓe jaaha ɓe kolla mo docteur en ɓe mbawɓe ngabbintinde mo e golloɓe kibaruji haqqillaji ana wiye psychiatrie so ɓen daari ɓen faami probléme makko o ɓe mbawi joɗintinde haqqille o seeɗa seeɗa ɓe kolla mo psychologue en faabo mo fo o heɓa o yalta ɗum o warta e normalité ɗum woni haqqille o jooɗo o waro laato yerduɓe adama en ɓe goɓɓe guere makko ɓe celluɓe ko fey so o lattako no arande neni kay o heɗatako du e kanɗi ɗi o heɗatako e waylita haqqille o jarama docteur Guida Wegallo waɗi fayida sanne a jarama no feewi mi yetti sadima mi yetti Allah wadde jaam amin ya rabbi gasi yewtere men hande nde kadi bandiraɓe hiɗiɓe ɗum noon ya Allah wat jaam e ɗe leydi ɗum ganduɗa hande caɗele no teska ɗon ko wano Mali, Burkina, Niger, Tchad, Soudan leydi ɗi ganduɗa hande tan fitinaji en teska ɗon guila e nder Afrique ha e bowal Afrique yo Allah addu jaam heɗiɓe ɗum noon kala e mon jolaɗe hettade jewte cellal kongal ina wawi rewrude e nde lowre weji tati toɓɓere RFI toɓɓere FR cellal FF walla application Pi radio walla hello mon Facebook ha e X RFI fulfulde bandiraɓe tedduɓe guuren jallen cellirɗen ha altine garaw en jetten yarni coro kan kettano en to karalagal to fulɓe kawte ko e meɗen fulɓe joɗoɗen jam damane indene fulɓe nanno bandira en bañama sakiraɓe fulɓe on nana gam fulɓe naati haali go to ɓernde watu ballite fulfulde men fulfulde kawte ko en meɗen fulɓe joɗoɗen jam daronde inde ɓe fulɓe anno gondira en mayama to haala mana gonga alhaji awdu pullo
kauta ko en meɗen fulɓe joɗaɗen jam. Daro hande inde ɓe fulɓe anno gondira en mayama. Fulɓe Nigeria, fulɓe en bainama, kuma en baranama. Bisaji warama, wuroji wulama, sukaɓe haɓɓama, nayeɓe accaka, hulaku accaka. To a pullo a bondo, to maɓɓe no wondo, to duniya onno, fulfulde alaka. Fulfulde kauta ko en meɗen fulɓe joɗaɗen jam. Daro hande inde ɓe fulɓe anno gondira en mayama. To hore kauren, fulfulde kauren, en ɗon ɓe cuusal, en ɗon risku, en ɗon jande, en accu jonde, non hani hande, fulfulde ballen, duniya hande, en ɓuri ɗuɗde, kuleji ɗiɗi ɗo, tawadi haddeme. Fulfulde kauta ko en meɗen fulɓe joɗaɗen jam. Daro hande inde ɓe fulɓe anno gondira en mayama. Fulfulde kauta ko en meɗen fulɓe joɗaɗen jam. Daro hande inde ɓe fulɓe anno gondira en mayama. Fulfulde nyawra yeso, to yeso yeso fulɓe, fulfulde hawra hore, koye watta hawre hawre, koye mawɓe fulɓe hawre, fulfulde yawre hore, duniyaru fulɓe kawre, sammere hore kawri, kowtanu gero wuri, ɗi pulloroni sawru, kono sawruroni ɓaaru, fulfulde Allah wallu. Fulfulde kauta ko en meɗen fulɓe joɗaɗen jam. Daro hande inde ɓe fulɓe anno gondira en mayama. Ha fulɓe banduroɓe, ha fulɓe bandiraɓe, semtende andiraɗe, fulɓe ɓe akanaji, ɓen fulɓe ɓe boɗeji, fulɓe ɓe bokoloji, ɓe fulɓe marɓe risku, alhaji Audu Akku, pullowo boɗɗo jikku, yo rabbu ɓeyda mangu, tawiɓe ɓe maɓe jengu, kamɓe pullo noddi fulɓe. Fulfulde kauta ko en meɗen fulɓe joɗaɗen jam. Daro hande inde ɓe fulɓe anno gondira en mayama. Neɗɗo mo Alhaji Sani, amana mo Alhaji Sani, Alhaji Sani pullo nan, giɗo fulaku goɗɗo, Alhaji Sani goɗɗo, goɗɗo mo Sale pullo nan, Alhaji Sale gari, Sale dari ɗo lelu, min fulɓe ɓe risku andi, ɓe gikku giɗamu lelu, to hore on poɗɗi hawrugo, fulfulde men. Fulfulde kauta ko en meɗen fulɓe joɗaɗen jam. Daro hande inde ɓe fulɓe anno gondira en mayama. Alhaji Buhari, mi pullo Buhari, moduroɓe Buhari, goɗɗo Alhaji Audono, giɗo Alhaji Audono, giɗo kawtal hore fulɓe, giɗo fulɓe ɓiɓɓe fulɓe, ballo fulɓe e leydi fulɓe, Haji Audu marɗo risku, marɗo nayi fayi puccu, ala renu sura gacci, ɓeyda mangu ɓeyda duuɓi. Fulfulde kauta ko en meɗen fulɓe joɗaɗen jam. Daro hande inde ɓe fulɓe anno gondira en mayama. Fulfulde kauta ko e meɗen fulɓe joɗaɗen jam. Daro hande inde ɓe fulɓe anno gondira en mayama. Fulfulde kauta ko en meɗen fulɓe joɗaɗen jam. Daro hande inde ɓe fulɓe anno gondira en mayama.
fulɓe safu kode radio fulɓe duniya fulɓe afirka fulɓe gotel ya Allah bantu daraja fulaku e kode radio international Abuja restaurant fulfulde kotai nan gaibe duniya woɓe maɓɓe marɓe ilmu bandiraɓe fame kayaji kuuɗe maɓɓe cembiɗɗi marɗi sembe nde taskarandi maɓɓe gandi pindinoɗi yimɓe a andai dina ndem habaruji lesɗe duniyaru jimi fulɓe feere feere heɗitoɓe ɓerɗe fewa kode radio international Abuja restaurant fulfulde kotai nan gaibe duniya usmanu shehu kajo kulaku Allah yeshi jomu kode radio shehu kulaku yeshi endam jagorɗo kode radio hayrudi Allah hocce fulɓe duniyaru gettima usmanu shehu kullo hawa kullo gombe mantima ngam kulaku kode radio international Abuja restaurant fulfulde kotai nan gaibe duniya tattarantinande altine siyasa duniyaru jumi fulɓe feere feere altine suudu kode radio salata goɓe kode moɓe jango pat salata alarba suudu rawɓe jamuri suteyba mabu almahisa durgol e demal e siyasa duniyaru jumare faamu suudu roɓe ngam dañoɓe meɗe jamu ɗum lestu asawe finatawa ha kode radio alat bo ha baruji asawe e kode radio tariha usmanu bin kodiyo e kode radio usmanu shehu jagorɗo Allah mene jure kode radio international Abuja restaurant fulfulde kotai nan gaibe duniya kotai nan gaibe duniya Kode Radio International Gallure Abuja lesdi Nigeria ngam fantinki ifindinki bandiraɓe hulɓe nangowe Kode Radio Abuja hulɓe nangowe nane Kode radio Abuja hulɓe nangowe nane inde Allah jomirawo fuɗɗiray mingol gimol jomirawo gaɗɗo leddi waɗi kurɓe nder leñol Kode radio Abuja hulɓe nangowe nane jomirawo wawanan hande ma gammima Kode radio Abuja lelanay mi walliram salati taslimi ma jomirawo tan waɗoy to annabijo jagorɗo tagle duniya Kode radio Abuja hulɓe nangowe nane alihi sahabu en mabbay watta ɓe to dere ɓe tokki lilaɗo maɗa ɓerde go ona ɗiɗi Kode radio Abuja go o yiɗi duniya Kode radio Nigeria kam fulɓe ɗum waɗa Kode radio Abuja hulɓe nangowe nane inodi on bandiraɓe kettinane Kode radio gam ɗowtore men on nani gannanki taskaranje hulhulde nangowe Kode radio Abuja wallahi on nanay Kode radio Abuja hulɓe nangowe nane kubaruji nangowe Kode radio on nanay funo windare fini on nanay bandiraɓe Kode radio gam hulɓe ɗum waɗa on nani en gettu jomirawo fulɓe yiwi Kode radio Kode radio Abuja hulɓe nangowe nane noddi en bandiraɓe nangen Kode radio Kode radio ɗi woodi ɗawdal men fato nder ɗi woodi taskaranji ɗi ɓeyi dolta ɗen to nder taskaranji famudinayi nder Kode radio Kode radio Abuja hulɓe nangowe nane taskaran jamuɗum resku e nder Kode radio taskaran tariha bifodiyo ma iɗon to nder
kode radio adurgol ide madin taskaran kode radio kubaruji der asawere kode radio duniyar siyasa taskaran kode radio abuja hulbe nangowe nane taskaran sumpo iwodi der kode radio dehen iwodi taskaran kodo kode radio iwodi taskaran kettidoɓe kode radio iwodi taskara kobli der kode radio abuja hulɓe nangowe nane jimi hulɓe nangowe kode radio on nanayi ni in seɗɗan nder taskaranji kode radio joni hay mi howna on tuɗo ɗum kode radio usman shehu usman allah foɗa yonkima kode radio abuja hulɓe nangowe nane ahmad arab abubakar azare mi hownima ni umar aliyu manajajo kode radio modibbo ibrahim barkilladi akkuma idris usman kuwaife kode radio abuja hulɓe nangowe nane muhammad rufa'i marwa kamaru akkuma di awwal bobboin kuwaife kode radio ibrahim muhammadu janguɗo bauchi akkuma to fu e fuu dow ɗo min gaddi ragare taskaramji ɗi min taskani on jemmare nde dow darde kawtuɗo taskaram hande ahmad arab aboubacar azare min al amin giɗaɗo jadamu ardi ti taskaram ka wiyata on balen jam